ورتل القرآن ترتيلا. Te njannga Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. بسم الله الرحمن الرحيم. Simoore Alfiili, ñiiwa, e innde Allah jurumdeero jurmotooɗo. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ Mbele a yiyaani no joome waɗiri yimɓe ñiiwa ba? ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ A, mbele o firtaani feere maɓɓe? وأرسل عليهم طيرا أبابيل. E o nuli dow maɓɓe lilluɗe colli. ترميهم بحجارة من سجيل. Ɗi ine mberloo ɓe kaaƴe iwɗe e loopal. فجعلهم كعصف مأكول. Tan ɗum watti ɓe hono no huɗo ñaayaako.